nde jeɗɗi fawi silmaji capan e nayyi Banjul to leydi Gambi. Bisimilla mon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. Eɗi silmaji nogay jokkoji hen joni en keɓan hen silminde koɗo meɗen hannden mo wiye Aboubacar Abba Kane mo horejo noon fedde noddetende fedde kawral fulɓe Afrique jooɗinde to leydi Espagne mo yewtirende Oumar Mamadou Sow ko fawi e dawi ɗi galda e saria na ɗum mbiyanno ko fawi e kawral pawangal junggo hakkunde leydi Tunisie e dental leydi Europe. Caggal ɗum Rama Diallo janganede ko winda e jeydeji ɗi timminirena wiyata ko jantere meɗen mawde hannden to leydi Benin ene fawi e dow jande e sukaɓe e rewɓe. Fadde ɗe toɓɓe noon bisimilla mon e yeftere coftal ɓalli. Coftal ɓalli. E yeftere coftal ɓalli Rama Diallo a salminama. Mi salminima Abdoulaye, mi salmini heeɗiɓe RFI Fulfulde. Burkina fijan final Coupe UEFA B ɓe ɓuural duɓi nogay. Non Abdoulaye, Burkina Faso heɓi nde ɗo dande caggal nde ɓe jaali Togo go e ɓulum kenga to stade Sampru to Abidjan. Aljumare warore nde wonno ko Italon en Burkina piddata e hoddiɓe muɓɓen ɓe kuduwara ɗum ko caggal nde kuduwara du hawi Benin fato latanɗe wakkati ɓe kawri hanki. Abdoulaye Benin kamɓe Togo kamɓe du hono etodiran e filade dande tataɓerde caggal basal maɓɓe e ɗiɗaɓal timmode ngal. Afrobasket rewɓe. Afrobasket ana fandu rewɓe ko fiɗete to Kigali leydi Rwanda fuɗɗude noga e tati lewru waru ndu Abdoulaye fuɗɗude noga e tati lewru ndu gonɗe mbiyeten fa jeegom waruru ndu ɗum waɗan ndelle wakkati du ɓe sukaɓe rewɓe cegilto ɗi fijoji taw ko gilla jeenayi lewru faltino ndu e fijoɓe ɓe kollitama hono ɓe woni guɓe kawroje e leyɗon en du hono leydi jaɓɓotondi leydi jaɓɓotondi oɗo kippu mbiyen fande oɗo coupe Abdoulaye ana tawe e ley diɗe tawdeteɗe Angola. Sénégal leydi ɓundi tawrede deseji du e goɗɗo eto kam andini limore sukaɓe rewɓe 12 ɓe tawdete e goɗɗo fijo taw ko inɗe goɗɗe hono Mali, Uganda ana tawidu to guɓal tataɓal ngal. Cameroun, Mozambique kamɓen ana piɗa to fanden ɗiɗaɓal ngal Abdoulaye tawa Nigeria kamɓe Égypte e RDC woni tawdeteɓe du. Jarama. Koɗo men hande. Laamu Tunisie e dental Europe pawe jungo e dow gollidal ko haɓɓodi e wallude Tunisie e banggal keɓe jawdi mum kasen e haɓade dow dawi ɗi galda e saria. Dental Europe fodani Tunisie ko foti milliuji temedere e joyi kalsi euro nde jawdi wallan Tunisie e wawde sakkade hono ɓeɗo dawɓe na ɗum ɓe ɗanniɓe ko walda e saria. E nder toɓɓere e koɗo meɗen hannden yo Aboubacar Abba Kane kanko woni horejo fedde noddetende e fedde kawral fulɓe Afrique nde fedde wonde to Espagne wallore du hono dawɓe. Omo e fandu haala Oumar Mamadou Sow. Professeur Aboubacry Abba Kane a jarama RFI Fulfulde yettima. A salmitama ceerno Oumar Sow. Onon oɗon darani ko yewteɗan leyɗe ndewani lawol en jii dental leydi Europe waddi cifodiral e leydi Tunisie ɗum ko alat heccanke o wonno e nder ɗum noon eɓe nanodiri hen e gueɗe kewɗe kalisaji ina mbaɗe gam haɓade ɗan leyɗe ndewani lawol nde tawno hewɓe immotoɓe Afrique ndewrat ko toon to Tunisie holno jiruɗon ngal ɗo pamodiral hakkude mabɓe? Ngal ɗo pamodiral hakkude mabɓe min nomin jiri ɗum ni kam wonano feewi sabu ɗum ngal ɗo pamodiral jokkima e pamodirɗi goɗɗe hakkude Union européenne e Maroc par exemple et aussi hakkude Union européenne e leyɗele goɗɗe ɗi ganduɗa nene nder Afrique surtout leyɗele ɗe ganduɗa ne jogui keerol e gueejo wayne leydi Sénégal, leydi Mauritanie e leyɗele goɗɗe. Ɗum ɗo ɓeydoto tan ko ɓeydat tan ko caɗele ɗi ganduɗa ɗe ma ɓeydu tampinde kala ɓiɗɗo Afrique ummiɗo Afrique ina fayi Europe. Enen gandi doole yimɓe Afrique ndewat ke désert o jaltira hedde to e Tunisie ndewa ngol ɗon lawol ha jotto Maroc ɓuuri ko hen hewde te en jii tan ɓoyan haydara kino wona temedde tati innamade wiyama majji e nder gueejo o. Ɗum noon oɗo nanodiral ngal ganduɗa ina waɗa arrangé Tunisie kono noon watta arrangé ɓe ganduɗa ɓe ala ko jii so wona lawol pour nadde Europe. Eyi eɗen gandi dental leydi Europe ngal holli ko tonnoto e temedere 50 million e kalifi euro eɗen gandi ɗum no heewi. Tunisie mataw ina hani ɗum hutorade wone fannuji walla yimɓe ɓe ganduɗa ko rewɓe ɗon ɓe mbawa heddade Afrique taw taccani.
eyo haalis o union européenne yiri ni ko pour eɓi toppito wonɓe ɓe e caɗeele rewoɓe Tunisie pour wadde feere ha mbawa dañde liggeeyaji walla mbaɗɗumen ko wiyete ko nannude e golle wadɗumen formation e ko way noon kono noon enen nganndi ɗen ɗon jogorani heen yiide haydara eyyi donc haalis o ko naftorto ɗum tan ko Tunisie e hoore mum jiiɗo ñandeen woni événement ji kolliraaɗi jiiɗen Tunisie naaɓe ɓe mbaɗata yimɓe ɓaleeɓe ɓe ummi ɓe ko wiyete ko Afrique subsaharienne eyyi ɗum ɗon noon ina jeeya e ko ngannduɗaa ko minen kaɓo ɗum sabu ko wiyete ko haqqi innam aade koko foti tan reeneede kalɗo waawi wonde e leyɗele ɗe fof ɗum ɗon ko organisation des nations unies won nations unies actuellement ko ina jeeya e charte uji mum kono noon ɗin ɗon charte uji ko ɓuri ko heen heewde wattake respecté ɗum noon ɗum waɗi so ɓe jiiɗi wallude ɓe ngannduɗaa ɓe kay laawol ngoni pour arde Europe ji wonaa nanondiral hakkunde union européenne e Tunisie réglat ɗum ko ɓe ndufa haalis e leyɗele ɗe yimɓe ɓe ummoto to ɓen mbawa ɗum heɓde toon mbawa formede mbawa tottede ligguey ha mbawa heddade e nder leyɗele mumen mbawa jokkude golle e nder leyɗele mumen sabu pour dañde ɓamtare leyɗele mumen kono beela haade fikki kadi konngol ngol kay fayde haalno ko ɓooyani o wiide yo Europe naaɓe ɓe nganndu o wona denanowoɓe keeri maɓɓe beele wona ɗum tan wadde findini mbiyen dillini ɓeɗo Europe naaɓe addude oɗo kalif kono taw wona bunde no mbiɗani yaade to puɗi caɗele ɗe ngoni oɗo haalis ko pour tan deƴƴinde autorité ji mawɓe ngannduɗa ɓe kañum keede laamu Tunisie te kadi ma wood koɓe mbaɗi saabu ñanden en jii to e Maroc ko kewno ko toon ko wiyete ko toye Melilla ma won temedde yimɓe jiiɗi taccude kañumen tampina jogiiɓe nden ko leydi Maroc heedɓe frontiére o jane maɓɓe tampaniɓe ha heewɓe maayi heen eyyi ɗum ɗo noon ko pour deƴñude yimɓeɓe tan deƴñude ɗeɗon leyɗele waabino marocaine waabino tunisienne ko wiyete ko Maghreb ko ɓuri ko hen heewde lamdal battinigal kadi hol yiyande ne jogui ɗon oɗon gandi nane a haali laaɗi biyaɗi majji tawi yimɓe temedde tati ne gonno hen hayso tawi caggal mum woodi kadi yitaɓi ɗen laaɗi biyaɗi ummi koto worgo Sénégal to nokku biyeteɗo Kafountine nde nanɗon ɗum onon kon haɓotoɓe ko way noon holko woni hen jiyanɗe moon e miijo jogui ɗon e ɗum ni woni hen yiyande men tan ko vraiment wasde hen weltade saabu ummotoɓe ɓe toon ɗum ɗon holliri tan ko politique mboɓe mbaɗi o e koɓe nandirat ko e siifde kayitaji fof ɗum réglata probléme o saabu kayitaji ɗiɗi noon waade nene hakkude union européenne e Sénégal ko ɗum addi ko wiyete ko Frontex renoɓe frontiére e diwan gueejo e Mauritanie côté Sénégal côté Mauritanie faade Europe eyyi ɗum ɗon ɓooyi te réglani ɗum ha joni ɗum ɗon firtatan ko ɗum ɗo wona ko wayni réglat ɗum e réglat ɗum tan ko mbiɗen ko wadde peeji ha yimɓeɓe keɓale no fotirni totte jawdi ndi mbawa hen liggade ñande foof komin joddiɓe autorité ɗi haaɓe jiilo solution ɗi ganduɗa ɗi yimɓe ma kedde leyɗele mumen liggo leyɗele mumen te ko ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko ɓuuri moƴƴude aduna o fof ko noon ɗum noon professeur Aboubacry Abakane a jarama e RFI Fulfulde yettima en beltinimon no feewi ceerno Oumar ko weltare mawde jokkodirde moon hokkirde miijo amen ko faati e émigration weltanama andu sanne professeur Aboubacar Abakane hoorejo nde fedde kawrtal fulɓe Afrique jooɗinde to leydi Espagne ko winda e jayndeji ko winda e jayndeji ɗi Rama Diallo a salminama mi salminima Abdoulaye puɗɗiren Sénégal noon Abdoulaye puɗɗiren Sénégal on ko haɓɓodi e kibaruji jahindeji ko kaleten en kalan haala jonde ɗon jonde député en to suudu golle maɓɓe ñalane kenga nde en gartan du e ndu kibaru to Gambi ñawre udditane dow cafaje haɓude e ñawɗoyɗo ko wati e wadi sukaɓe waɓɓe capanɗe jeɗɗo ɗum wonno ko ɓe tuuma wondude e nde ɗo ñawre faɗɗitande en gartan e ndu kibaru so wakkati o heeƴi Abdoulaye kabaru Sénégal député ɓe leydi ndi galti golle kenga altinere e nden ɗon jonde iɓe kanuno yewtude toɓɓe kewɗe ko nanodirano ndu e kawrital hakkude peɗe politique leydi ndi e laamiɗo nodduno ono hanuno dutaɓe ƴeewa ɗum ɗon e nduɗo suudu Senewebo nde jayde Sénégal wi so tawi hono potal heɓanoma e nden ɗon jonde feƴƴinde baylal to callali e Saria Yoga yeru hono humtude Halifa Sall e Karim Wade hemtade hono ndimako muɓen e tawdede ɗaɓɓoɓe laamu to waylugol salduɗoygal leydi ndi capanɗe jeetate jeɗɗi ɗum ɗon fotaka to députéɓe ɗe saabu ɗum ɗon waddi ndelle soltede ɗum ɗon saldu e
kalki jewtiteɗi e nde ɗo jonde balɗe garoje. Abdoulaye Diande jokkini fa joni sabu ɗum ɗon en ana miile na hokkude hono laamiɗo leydi ndi dande firtude suudu sarɗiyankoɓe ɓe ɗon no suudu député en kala nde on ɗon yiɗi. Le quotidien Sénégal. Le quotidien Sénégal wi Macky Sall ɗaɓɓata laamu ka on wala hen sertude e laamu muye on hande ko suɓade lomtotoɗo ɗum hokkude on ɗon dande wawude du naftorade suudu sarɗiyankoɓe ɓe hono weldi ɗum ɗon woni anniya ittude saldu saria capanɗe 8 ndu waylude ndu so baylal ngal waɗi ɗon laamiɗo ana woodi lawol firtude nduɗo suudu nde o muuyi tawa ɗum jaɓatako hande kenga député ɓe hew ɓe cuuɗa kulol muɓɓen e mette muɓɓen to peɗe lundiɓe ɓe hono to dafranoɓe koye muɓɓen ɗum fuu waɗi e ñalande kenga udditede golleji ɗi. Abdoulaye Sénégal wi'i haala timmi kibaru saldu saria capanɗe 8 ndu ɗum gasi sortama fa laaɓi e ko jeeyi yewtede e ɗe balɗe ɗum wi Malik Diop hoorejo député ɓe Ben Bokuyaka to parlement o jonnon imo miila tan ko laamiɗo waddi hono ɗen ɗon toɓɓe ko toɓɓe tedduɗe kannoɗe du jaɓede ɗum saabi so ngal feƴƴino ɓe mbasata no wottande on e toɓɓere wonde to Gambie alahaali siro ɗoyru milaɗo sabade mayde sukaɓe capanɗe jeɗɗo Gambie nde ñawore udditama kenga Abdoulaye fande ndu saabu hono galleji gaɗɗi no gahi bullitoken saria cagande koreji mabɓe maayi e yalde safare siro o laamu Gambie e suudu halfinandu ƴewde mboɗi fi cafaji woni lunnodirɓe saraɓe sukaɓe ɓe e nde ɗo ñawre fuɗɗani kenga fadde mayre e faɗɗitede o siro moƴƴinaɗo to ende ana tuuma sabade ndelle mayde koreji mabɓe hono ko MS ɗo no fedde halfinande cellal aduna e tefoje goɗɗe du ko kolliti yargo oɗo siro cakkoto kanuɗo sakkade hono ɗoyru ɗum woni ko hasidu sabade yonkiji ɓe sukaɓe wakkati sera to Burkina Faso kañum wi ndelle ana hani tawa hono leyɗe ɗon leyɗe meɗen Afrique taw ko banggue sariyaji e yimɓe naftortoɓe cafaje ma kuje ƴooje e leyɗe goɗɗe na hani ƴeewe taw ko cafaje ɗe ande no godirma hunde kala ko yimɓe ñamata taw hono ɗum fanta kasi ɗum ɗon saabi na hani tawa leyɗe Afrique darana koye muɓɓen daro ƴewde ko natata e leyɗe muɓɓe ƴewde ciiri muɓɓen. Jarama. Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen talatare hannden 17 lewru jeɗɗo ɓordu e hitande ujunaji 2023 gonno e fuɗɗi kengen jokkandu fajjango wogadugol lamode Burkina Faso kawrital hakkunde jeeyaɓe e leyya diwal liptako gourma ɗo Mali Burkina Faso e Niger kerodirta heƴaɓe ɗeɗo leyɗe foof ana tawa e maɗe majjum yo yewtude e dow ɓamtare e ko hani du dawrede yallande nago an hemte eɗen ɗon nokkuje to leydi Mauritanie saria horejo keɗɗo leydi ndi Mohamed Ould Abdelaziz e jagorɗo muɗum e hiɓe e fuɗɗiti altinere kengen eɓe keddi e tumede sabade jiiɓi jawdi to Guinée tondu saria wargoji noga e 7 ɓordu hitande ujunaje 2 ana jokki toon Marcel Guilavogui jokki e heɗede fay so tawi awokene kureji torraɓe ɓe koletiwide gonga heddaki e matede e kongi makko ɗi. jantore meɗen mawde hannden to leydi Benin woni ko paaɗen ene fawi e dow jande sukaɓe rewɓe e ko tawi ka hannden e ɗum laaƴi fasanne won hen e mabɓe ɓe nanatake feyi woɓɓe du jaltinte saabe dewle tiɗalaji kewɗi woni ko mbawi heɓede hen Hammadi Adamu waɗani en jantore mawde dogguduji mawɗi woni e waɗe e dow janginol sukaɓe rewɓe nder leydi Benin ko ɗuɗi woni wattateɓe jande tawa seɗɗa gonɗum horoyto Tijani Aboubakar mawɗo hoorejo janginowo sukaɓe rewɓe nder leydi Benin malgré les efforts qui fa eno dabareji kewɗi ettaɗi dow sukaɓe rewɓe wattol muɗum jande ɗum fofa hande ɗum wala e ɗum yaha sukaɓe rewɓe ɓen kamɓe hoore mabɓe gattira babiraɓe hoore muɗum wattira e wondi caɗele wiye senna hande ko wiyete ponnol hakkunde debbo e gorko e ɗum tiiɗi sanne qui veut que on encourage ɗume woni ko saabi ko acci wakkatimma fu sukaɓe rewɓe e wurto e jande Aissatou Yakuba sukaɓe yiɗa babiraɓe bo ñoƴƴantare oɗo hande mi wattan suka jande o wattama to o yehi ngol hikkangol woɓɓe ɗo ɓa yettinoytagol hikkangol to ɓe gaɗi lewru fu tawa ɓe bitta nana jangide woɗɗunu yo nana mi heɓata ceede to subaka waɗi yo nana ban yahi jangoy kan minu keɓanmi ay to ɓe jam en kan minu heeɓi Fati Umaru e holla en ɗo ko laati dalili majjum min mi wiyan hande
babiraɓe men fa hande famay hande jande debbo e laati hunde ko woɗi hunde ko nafata gendi fu. Wattugo hakkillo muɗum dow sukaɓe worɓe e laati ko saabi ko acci sukaɓe rewɓe ko ɗuuɗi fu e wurto jande. Ande ni to debbo to fotata ko ɓangi to giƴƴi ɗon fu to ko ngoron fu wona nun e filfilfitoɗum to giƴƴi ɗon fu e baɗa tawa reedu waɗi ɗo to reedu waɗi imen kadi hinani jande kan non dari. Sukaɓe rewɓe ɓe joni ɓe fuɗɗi ɓe jaha dubbe fuɗɗi e fuɗa en ɗi wuhike seɗɗa worɓe darinanɓe ɓe peyanan o waɓe gatta e ko nguye ɓe omma ɓe kokkata on komi balon baylitinto ɗum fuu eɗon woni e dow tarbiya suka hokkete illa wuro muɗum. Elhaji Ali Saidou Ali Baba Ceede. Janginde suka debbo wana kan boni, marude suka debbo kan tiiɗi. Sini a mari suka ma debbo illa he jungo maɗa fu jangirol mum no woodi. Maseɗɗo wala tarbiya illa he wuro muɗum fu jande muɗum fay gorko on jande mum wooɗa. Sabi en gi'i sukaɓe rewɓe janguɓe nafuɓe sanne laatiɓe hande gorko no fiyama gabari a tawi kane hoore muɗum no laatino ira maɓɓe. Woɓɓe du e hula e jangingo suka debbo gam saabe o wara o yofa needi. Majjowo o ba jangay majjan non. Sa ta dari hanne a tawan du sukaɓe rewɓe ɓe wi'anno to jangu ke majjinan leñol mum ɓen ɗon ɗo hanne majjini leñol mum ɓuri kasi janguɓe ɓen. Saaroji ko ɗuuɗi wattan nun suka gorko jande dow wara nafa ɗum. A anni so gonga batete hina anni debbo ka e yurmo ɓuri gorko. Debbo kan to heɓi fu jawdi mum ndin fu to babiraɓe non to gorko heɓi fu heññay tan ko isiraɓe mum du sakko siwtata ko babiraɓe mum. Wallahi nafure kan na on to suka debbo no take jang gam mi hokkan min quoi min no jangu hoya ko jangu yo ɗo no giƴƴuno ko gon walla ka kaya keɓum mi pompo e fa caka wuro. Ko ɗuuɗi fu wiyan wa jangingo suka debbo laawol hokkaka e dow laawol adinagal. Limam Elhaji Usmanu Umaru. Jon to tawama ɗum yahi likitare tawi e rewɓe tan heddata e rewɓe bandiraɓe muɗum e woɗi me ɓurde hunde fu neɗɗo no janga no nden ko wawa waɗugol likitare alsilamagal e dagini jande rewɓe faa noy wala yimɓe giɗa itta suka e muɗum fu ɓe paamay woni. Nafakkaji ɗiye nun woni tawaɗi e dow jangingo suka debbo. Elhaji Biojega mawɗo hoorejo jangino ɗelle nder leydi Benin. Enen kay ko ummiɗen tawɗen nun to hawrine nun waɗa to men waɗa ta tawi to hawrine no dama tan yeraɓe ɓe jooɗe e faa seɗa e takkoye faani natatade e duniyaru yeraɓe tan dottiɓe tan nun hani etta sariyaji kamɓe janguɓe ɓe kan min tawi to hawrine hanne waɗama fu a tawa o wara du o jooɗo yeeso wiya a min do mi woodi haala joni faa ko ɗum waylo fu dabareji ɗiye nun hani tawe ɗum hocci. Mi yi ɗum ɓiɓɓe rewɓe ɓe wittina hakkillo muɗum de keɓa e mun jango a anni keɓa e kan wala ngay keɓata ta wulinan hina wahala kan daɗe wara e goɗɗo duuɓi ko yawti laamu men genni jippinoɗo hoccuno jangide sukaɓe rewɓe ɓe joɓantake no ninni e waɗe e ɗum ummini sanne. Noy nun ɗum watta to ko tawe ɗum waylake ko laato tawe moy fu etti dabareji ɗiɗo dow janginol sukaɓe rewɓe. Inniraɓe ɓe nun hollata ɓura inna kan hina anni laatiya ɗum hinde ɓaasijo suka mun numba ta yimmon ni fu nodda mo ƴoƴre ta waɗu dum moni gon fannen ma palpaltiron a noddamo a on pillo wande neɗɗo e igo mum fa bittina hakkillo makko. Janginol debbo janginol jangonu mo ingo jangonu mo ingo sukaɓe mo ingo duniyaru ome accante tanira ko mem toni ni waylitaki lekki kinun ɗon ɗum janga dow himɓe ujunaji hewre ujunere keme jeeɗiɗi woni sukaɓe worɓe janguɓe keme jeego e lasre sappo woni sukaɓe rewɓe janguɓe fa eno dogguduji laamuji ɗi woni dogga no watto tawi sukaɓe rewɓe watte jande ɗuɗɗa dow maɓɓe dow sukaɓe rewɓe sappo ɗiɗo woni ɓaŋeteɓe illa duuɓi 15 yottaki tato woni ɓaŋeteɓe illa ɓeɗo hewtayi duuɓi 17 to non golle e hori. Hammadi Adamu Cotonou RFI. wala ko jokkata ngol jimol so wana biide amin
fulfulde pula ko yo Allah accu lawol fulbe ngol jimol Ibrahima Fulani jimol fulbe fawi e ndedo jantere mawnde Hammadi Adamu wadani en ton to leydi Benin ko fawi e jande sukabe rewbe Salou Diaw handen talatare de handen talatare a yeggitani moƴƴi seedi Diaw golde pewi enen do silma e capantati